Pili TV koyi dami wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen. Assalamu alaikum mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe wowɓe yebde ayawo Pili TV on calminama moni kala e inde mum e yettode mum an andi ɗo gonɗa e to gonirɗa foof wantoroɗo tawima ɗon salminima calminade tedduɗi gonduɗi e nedi caggal yettude Allah e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam mi arti kadi e émission mawɗo o e yewtaram wonde fayida nde hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pili TV hande noon muɗo jogui belamma kadi e weltare e weytare gam noddude ɗo ɓi nenam mabam funeram hono Mariétou Guissé debbo mo Mali Mango walla mi yiya debbo mo Nioro walla mi yiya debbo mo Mali foof malinaɓe foof on calminama hande ko ɓinguel mon nodda ɗo e Pili TV aɗa tawa mo to Pinal TV Mali aɗa tawa mo e théâtre uji fulɓe aɗa tawa mo kadi ko tiktokteuse mawɗo machallah e nder rendo men o waɗi golle baɗɗe fayida ko ɗum addimo ɗo hande mi yeewa ko noon muɗo wonde banam gorko sehilam hande ko 100% Mabo hono Aliou Guissé Mabo ɓoccitiɗo wi kam sa invité debbo Mabo o ko min dusatma donc mi weltima e ma mi wima Mariétou Guissé jaam waali wale jaam mbaɗɗaɗe selli mais mi salmini on Sénégal naɓe kala to mbawɗon wonde e wonirde mi salmini ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke kala to ɓe mbawi wonde e wonirde surtout hande to gummi ɗo Dakar mbiɗa salminima an Aïcha Wane e mi salmini dendagal windere fulɓe foof halpulareɓe foof calminama mi salmini ceerno Mountaga Tall soko on woni bande gorko mi salmini technicien ji moon mi salmini wonɓe ɗo e Pili TV kala mi salminiɓe mi juurimaɓe ñaganimaɓe Allah moƴƴere jaami kisal e ndenka Allah e ma Seydi Guissé a salmini ceerno jantal Mara hono ceerno Mountaga Tall Seydou Makki Nour Cheikh Oumar chéri Ramatoulaye Ba min calmini min juurimama mais haade men naade e yewtere nde mi namdotoma hol gonɗo Mariétou Guissé eyyi Mariétou Guissé ko Mariétou Guissé mo fulɓe foof min ko halpulareɓe foof jeeyi kam par ce que hewɓe ne mbiya ne jeddodira ɓe mbiya ko Mauritanie jeeyami ɓe mbiya ko Mali e ko Sénégal jeeyami hewɓe ne toon ne jeeya kam e TikTok ɓe ganda to jeeyami ɓe mbiya komi Sénégal najo bon komi Sénégal najo par ce que ko ga mamiraɓe ɓe ƴimmi mais ko Mali jooɗimi ko min woni Guissé Binta Samba gandiraɗo Mariétou Guissé jeeyaɗo toon to Nioro wuuro wiyetengo Sewnde wuuro Mabo ɓe ndendi to yotɓe jibinta yontaɓe ɗo to suusuɓe jibinta janwareɓe ɗo ko ɗo Mariétou Guissé ƴimmi mais kam mi wawa wiide ko ɗon tan maɓɓe jeeyi kam ko ɓiɓɓe fulɓe foof ndendi kam mino kala to ɓi pullo wawi wonde so wi Mariétou Guissé tan ko ɗon jeeyami ko addi Marta Linda par ce que e nder réseaux sociaux ji yimɓe mbiyatma ko Marta Linda bon e nder réseaux sociaux Marta Linda min komi portugais ko Mozambique gonnomi donc Mariétou Guissé o Mariétou Guissé o donc portugais en battani kam hen Linda ko debbo joɗɗo ɗum woni Marta Linda wi ko portugais naɓe wi kam noon Marta Linda mbeɗe salminaɓe kala to jamateruji Mozambique kamɓe kala mbeɗe salminaɓe mbiɗa wiɓe bondi e bottarde kala to ɓe mbawi wonde wonirde fansuji jam kadi ni Mozambique ni Angola ni partout mbeɗe salminaɓe mbeɗe juuroɓe kala to ɓe mbawi wonde wonirde joni haade men artude e fansuji ɗi e golle labtuɗe ɗe Mariétou Guissé watta e nder rendo men mi totta gorko Mabo jontaɗo hono Guissé Mabo o jabbo debbo Mabo bisimilla c'est ça Wali Madina, Wali Madina. Listen. Jamne Wali Madina, Dada Maise, Wali Madina. Baba Kodra.
Muntaga Tall mo Seydou Macky Nour Cheikh Oumar o woni jataka me Dakar samale fulbe ndeysaan samale mon Pili TV samale comédie so samale mai sawan salamale Mariata gise ma bodde bo bali mama ya ko do wonno salmina salmitama ñaganama Allah moƴƴere mbeɗa salmina Aliou Guissé kadi ko bandiraɗo gorko tedduɗo ne jettimi Sénégal kallume moto gonmi wonani 30 minutes jimomi mo dari ko jantaɗo mo horsini kam guila Mali guila wona ko miɗi wawide ko golɗo min jodiri mais o teddini kam mbeɗa salminamo mbiɗa juuromo ala teddungal kay diware ɗo mbimo hande ko Mariata Guissé invite mi o wi ɓaydo ko Mariata Guissé Aïcha honko haalanimi noon min noon joni komi kulla de bandiraɓe joni mboɗo renti no feewi holko haalinnom kono haade wutte fondede e jullare yataw jomum tawaka joni oɗo min komi toroɗo moon min waɗa ɗo assistance andi Aïssa eyyi min komi sapre sa wallahi Allah min komi international wallahi Allah kadi min oɗon gandi min komi neɗɗo vere ko no hande ko ñanti min kadi komi l'homme de la ferme oui parce que si j'étais l'homme de la ferme et j'ai réglé tous les problèmes du gouvernement à cause de l'amour je le disais aujourd'hui je t'aime. Tu m'aimes moi? Devant tout le monde. Je t'aime aussi. Devant la politique. Devant politique. Ah ouais, je t'aime aussi. Là, c'est des fleurs. Fleurs. De la concombre. Merci beaucoup. Les fleurs là, c'est les enterrés. Merci. Ayetim, ana wopotani. Mi weltima non. An mbiyaɗa entré. Ala min bonandi somi hongi. Mi udisante. Kadi min somi hongi mi narɗa mandi ndaram ɗo moƴƴi. Ndaram ɗo moƴƴi min komi ka jonta. min yimo noon machallah Aïcha yi fularam teddugalam mi weltima machallah te kadi ɗum ko exclusivité yere exclusivité yidde ko jiraɗo ko ene heewi doole yidde ko doole mehe woni noon souvent yidde Allah e muɗum e doole ɗe joguiɗe hen sahaaji ko aɗa yiiɗo neɗɗo mawɗo taw ko neɗɗo baɗɗo entraînement ha wayno ganduɗa hoore maɗa yekkini kono sa somnanima yidde tan heewi ko fiiɗo ɓiral heewi ko ɓildema waɗma kadi jottal ɗum ko lamour tan way noon yidde c'est tellement fort ɓuuri wande hewde doole vraiment kadi waɗi yimɓe fulɓe fof ne cettima mboɗo andi ko salsalɓe kumata ngal ɗo dewgal ala jaruɗo sal kam tawata kanko woni jeekiraɗo salsalɓe kumata kal dewgal salsalɓe kuɗi ngal yawa bongal ngal ɗon heewi wonde ko dewgal mardi tin kala sibina en heewi wonde ko peppi guerton on jiiɗa salsalɓe ko an kay humtan an ka almami wadde yo almameɓe ɓe kum ɗum almami fouta nan jooɗi d' abord vraiment e wiide bisimilla Mariata Linda e Sénégal e yiɗemo bisimilla makko e ɓiɓɓe fulɓe nde tawnon ɓiɓɓe pullo kam fotani ni wiyede bisimilla mo e ɓiɓɓe fulɓe ko noon tan pulago foti nde tawnon pulago ko teddugal woni hen pulago ko moƴƴere woni hen pulago ko karisiriyagal woni hen wadde noon kala nde garɗa e pulago a andat tigui a tinade hoore ma wonɗo garɗa ɗum noon yo Allah nawru pulago yesso amin ya rabbi joni garten kadi joni noon wona o accepti ala o jaaɓi concept o ko yimɓe goni hen an gorko ñeñe jontaɗo an kala mo kolluɗa fleur mum jaɓat toi beau gosse mi ñagama sa woto way mi ñaguima ande hoto wonni mi ñaguima woto way ani Guissé oppu men wawi mi ñaguimama sa woto way Guissé aɗa way yesso jaam jama ma ara hersina hoto hersinam kay eyyi a jarama non vraiment oɗo gorko o hakkam yane makko walla je t'aime aussi joni marta wadde garten kadi e bundi yewtere nde joni nde wonno ka mufiyanke a ari ɗo Dakar a naati e série ji pular kewɗi joni ɗon je passe mais e nder Mali e nder wittojam ɗi banmi so tawi kadi mi juumi jaafa ɗon kam kadi binda noon kam e commentaire tan mbasi on wadde déborde tan bindon e commentaire o ɓe mbi ko an woni toon debbo pullo jouowo mogo e nder Mali beele ɗum ko gonga ngal namdam mi weltimi hen amin jogui toon troupe mais troupe o mbiɗa wawi wide ko min woni hen artiste actrice moɓe kooli kala rôle gal ɗo mbiɗa wawi joude ɗum par ce que nalankagal koye ƴiƴe mam woni
mi watta hésité woɓɓe nan toon ko heewɓe koɓe fulɓe eɓe jiiɗi tournude mais won rôle uji nan toon sa tottiɓe ɓe cuusa ɓe mbiyata koɓe joueta ene wayno rôle to bonata en walla rôle uji goɗɗi nan toon c'est bizarre ɗe jiiɗa tournude ɗin donc min tam ɓe jogui toon moɓe gandi soɓe noddi tan mi aran mi tourne essaroɗal a faltata ko rôle non mi faltata ko rôle eyyi joni beele wadde kadi émission ngaji par ce que min jiima aɗa waɗa émission baɗɗo fayida no émission ma o wiyete émission o ko foyre nalankoɓe mbiɗa wonma suivre tout le temps beele kadi wadde émission ngaji kadi e wadde théâtre beele ina yaadi kodi tampintama bon wadde no mogo kañum e wadde émission ina tampinami mais émission o jimi ko somi waɗani émission ça va pas yarani minen Mali artiste rappeur uji nana Mali yimoɓe nana Mali ha wi dak mais ɓe ngala doole ɓe calculaka ɓe jaltintaki e téléji Mali ɓe jaltintaki e médiaji ɓe mbattaki invité ni rien Mali minen arawa ko banggue min ketti kala neɗɗo mawɗo tan jiya malien ɗo pullo Mali nani woni nalanke mawɗo international tato yimi koye ɗemgal gongal so yimi pular o yata ko ɗum tagui kam ko woni caɗele koɗe goni caɗele bon caɗele ɗe Mali ne waɗi fulɓe yontaɓe alɗuɓe machallah pulagu nana e Mali ko on probléme min jogui pulagu ne e Mali amin jogui sa yi joguiɗo doole kewɗo jawdi e nder Mali tawta ko pullo walla jawanɓe ɓe ayi mais ɓe calculani nalankoɓe mabɓe minen halpulareɓe ɓe calculani amin sa woni nalanke tan gonta ko hunde goɗɗum koma dogade haɗa rewa e mabɓe aɗa diwaɗa denko alors que nalankoɓe woɓɓe ɓe ko kamɓe noddataɓe ɓe gayno mbaɗa déplacé ɓe tottaɓe ko poti tottudeɓe ko kala nalanke mawɗo jiiɗa e nder Mali hande ne jogui milliard e milliard uji ko pullo woni jatigui mum tawa ko nalankoɓe tawa koye leƴƴi goɗɗi ɓe jibata tan koye ɗemgal international ngal so ɗum woni bamrankoje joni gonɗa koye Pini TV aduna foof no yebma dendagal kala to ɓi pullo no yebma holko mbiyata ɓen ɗon bom ko mbiyammi tan il faut que nalankoɓe Mali balle min hooram sa yimi woni international mbiɗa anda jokkodirmi koye Sénégal naaɓe mbiɗa jokkodiri nalankoɓe Mourtane naaɓe e Guiné to jami hen foof soɓe noddi kam mbiɗa waɗa participé film uji mabɓe ko ɗum tagui gandami sana ɗum wona hande nanni kam e mogo oui il faut que nalankoɓe Mali ballen to même hay nde Baba Mal ari Mali nde mi joddimi makko kanumi o wi ko min uppa o ara Sénégal mi ara o bismo kam mi hol caɗele min jogui ko ɗen caɗele min jogui min ballaka ballal ala hen hay mogoji min mbaɗi série ji ha keewi série ji ɗi goɗɗi boni hen goɗɗi pewani hen ko wasde wallede tan dal par ce que sa wi neɗɗo ar gollen min mbiɗa wawi yarlitade mi waɗa hen mais est ce que goɗɗo garowo o ne jogui mbiya ɗum sooda ñamde ma sooda jarnuma mbaɗa hen koltuma jomum waɗan découragé e dal mais so tawi an minen amin jogui amin mbawti kanko garowo o min tottamo transport makko min dokkamo ko ñaami min dokkamo ko yari min hokkamo courage pour janggo somin noddimo ara mais ñande foof gara tan ni wadde nalankagal ne luttito to leydi men Mali surtout ha tengti noon e mogo par ce que ko mogiyanke haali koye télé o haali miɗi sikki noon so bandiraɓe keeɗima ngoɗo erago ma gartir hakkillaji mumen no fewi e nalankoɓe Mali ɓe ha tengti noon min ko mogiyankoɓe ko ɓen jinggantumi ne wonno komi mogiyanke haade mi nadde e deuxiéme partie émission o par ce que mi haali on Mariétou Guissé ko animatrice ko mogiyanke kadi ko tiktokteuse ko noon de omono waɗa e tiktok o golle baɗɗe fayida haade mi arde e deuxiéme partie o mi salminat ceerno Aliou Ka gorko mo télér gorko pullo jontaɗo min calminima min juurimama kadi ko pullo Mariétou Guissé mboɗo yetta Allah noon mboɗo yetta sababu par ce que minen gondi ɗo Dakar kono min jokkodirani ko sababu o ummi koye Mariétou Guissé kono machallah o holli kam hoore makko saabu teddinde paso mum weeɓani Mariétou holko kalda e pullo ma o bon Aliou Ka mbeɗe salminamo mbeɗe juuramo kala to wawi wonde wonirde ceernal ceernaɓe walyele walyaɓe tikkorodo defte moƴo alluji kanko woni Aliou Ka Aliou Ka ko gorko jontaɗo waɗi sababu min gandodiri ko Khadija Thiofel Dieng France ko on waɗi sababu min gandodiri min kaldi téléphone o wi kam ko France woni so ari Dakar Salla Diaby o nelli kam avion de billet yomi ar mi yiyamo hawre embargo naati mbimi hay soko koyɗe jarami mi han mi jaaboyo Aliou ceerno Aliou Ka donc billet o waɗi toon bloqué garmi less garmi tawmimo galle makko ko enen jaaɗi o waɗani kam teddugal façon foof o bismima kam galle makko a yii golle jontaɗe ɗo waɗani kam ɗe teno o wi kam so ɓiɗe rutto o waɗani kam billet ɗi avion goɗɗo woni mi rutto ceerno Aliou Ka ko jontaɗo kala nde noddumimo
woɓɓe ne mbaɗa lebbi 2 lebbi 3 keɓatama mais kala noddumi mo mbiɗa heɓa mo kam Mariétou Guisso hoto hulmbeɗe caggal ma ndeysan mbiɗa wiyamo ka pullo makko sa ari galle makko o rokkuma kalis o teddinma kadi o rokkuma lekki lotoɗa seydi ka joni min garto e TikTok o mbiɗa salmina mon frère hono Moussa Ndiaye parrain ɓurɗo andirede parrain mention spéciale à parrain gorko mbo no wuro ngo wiyeteno kadi Okki Diawe joom lenkor tournable bafal jamdi so yimɓe gandi lenkor tournable tan ko parrain donc emin calmina mon frère parrain eyyi joni e wittomo mbanmi ko fate TikTok par ce que min yiiɗi andude tiktoteur uji pulaɗi hol ɓurɗo hewde abonné e hol ɓurɗo waɗede suivre eyyi o wi kam ko premiére Kumbis ma chéri Kumbis depuis Mauritanie Kumbis kaw neɗɗo moƴƴo ɓe mbi ko kanko woni premiére bandiraɓe komi namdiɗo de hol hay goto waɗam ɗo commentaire ne yandani komi namdiɗo so tawi kadi wona noon kadi tan mbaɗe commentaire tan e nder fair play taw haala ala cokor ala deuxiéme ko Fayol Ba troisiéme ko Marta Linda depuis Mali Fayol to jeeya France Fayol ko Mauritanie najo mais Mauritanie naɓe jogui TikTok o de Mauritanie naɓe jogui TikTok o kamɓe goni premier déjà premiére ko Mauritanie najo deuxiéme ko Mauritanie najo troisiéme ko Mali najo Marta Linda Kadja Dia quatrième France on ko Sénégal najo Kadja ko Sénégal mais Kadja an wat feere ngara premiére de Kadja mais o Kumbis ko sehilam Kadja Dia woni quatrième DJ Dou frère Amen woni 5e Prince Peul 6e Yero Bi mon frère Fansam Yero Bi non Yero il faut mbaɗa fly garta première an il faut ngara Yero oɗo jingamude oppo troisiéme o heppo premier vraiment ko ɓeeɗo an ka 18e an 18e sappo jeetati banda ko jeeɗiɗi donc ko ɗum woni witto jam e dow ballugalam frère mon frère oɗo no wiyeteno prince principal ko woni 7e principal woni 5e Yero Bi 7e DJ Du 5e principal 6e Yero Bi 7e ko ni rango foti machallah joni noon 18e joni noon miɗen wiya Marta Linda kadi emin jiima e TikTok o min wonno ceerno makko de kono joni o dattima joni an TikTok o nomin jiiranma aɗa waɗi hen machallah aɗa waɗi hen affaire uji baɗɗi fayida beele hon ko dañata hen bon TikTok o ala ko dañatmi hen mais puttuɗom TikTok nde ko fijirde tan puɗɗirnomi ɗum mais après mi yii Mali tan dal ɓe ngala jambaro kalowo wona révolution ko ni rewe mi waɗi hen vidéo ji mum tati tan jimi abonné ji ni jaaha yimɓe ne nodda kam donc ɓeydumi golle sana ɗum hay hunde mi dañata hen te sahaji noon aɗa moñane less hol hulɗo eyyi d' accord joni eɗen calmina Kadija Thiofel Dieng 100% Pulaar ina wonde e Boubou Sangon 100% Pulagu eɗen calmina noon debbo mo undu kumo bannano Boubou Malick Sy hono Kadija Dia Kadija Dia France min calmini mon frère oɗo no wiyeteno kadi kamɓe foof dal somi limimi juurmat on kadi min calmini ɗum min calmini tiktoteur uji ɗi fof par ce que eɓe mbaɗi solidaire noon e Mali Dia Mali par ce que Mali Eva par ce que eɓe mbaɗi solidaire min ko Mariétou ari ɗo ko jiimi ɗum eɓe ndendi kadi machallah sa yiɓe fijirde e jaleede min annani TikTok ɗum nan hen donc min calmini on mi juurimi on kadi mi waɗi mon invité e comédie show kala tiktoteur jiɗɗo na arde ɗo bisimilla ma par ce que ko mbaɗanmi ko e ko mbatton ko fof ko gotum ko comédie te onon ko ɗum woni meccal mon donc yewtere nde fuɗɗima naywude mi yo Guissé yo so tawi honko yiiɗi namdade Mariétou Guissé min seeɗa jiɗmi namdade Mariétou Guissé e d' abord en tant que ko debbo e hol ko nannimo d' abord e ar mo woni o tan uniquement par ce que andi neɗɗo aɗa wona e hunde pina tan Allah hokkuma lowliya nata ɗum ɗo walla an Allah hokkuma kiram e leñol ma walla Allah hokkuma tan ɓerde yidde siwre walla yidde wonde hunde kanko ɗiɗo tati holko nannimo hen bon mbawmi wiide ko nanni kam hen ko guila mbiɗe famɗi daranmi ɗum daranmi ko
film uji action nigérianaɓe action oui série ji ɗi série no télénovela série ji ɗi oui oui ko ɗum ɗum darami toujours mi daran série ji ɗi mi dara hooram miɗa woni actrice mawɗo mo ganduɗa nalanke mais comme noon mino jangde nde yahani komi desanoɗo Mozambique ɗum darnuno jangde nde Afrique ji ɗi mais kam mi yirlima partout komi voyageur international kam mbeɗa sikki Afrique hayso woodi leydi ndi mi yettade ko seeɗa donc dal nalankagal ko Allah waɗi ɗum e ƴiƴe mam san ɗum gallamin komin mabuɓe hay goto wonani hen nalanke hay goto ñagaki hen hay goto yimani hen oui mbiɗa jogui hay on probléme jinnaɓam jiiɗa no mbamini ɓeyto ko mbiɗa itti voilà ha joni ɓe jiiɗa toujours babam ni hulani kam wiye dencil debbo wayatani mais ko Allah tagui ƴiƴam ma koko ɗum tan dañata mbiɗa yiɗittene mbiɗa eto yettoyade to jimmiyade to joni ɓe mbi heure yoni min kam oɗon Ndeye Fatou miiɗa ni o huccita yam o wi heure yoni donc Mariétou Guissé holko mbaynortoɗa après mbayroɗen holko mbaynortoɗa bandiraɓe ayi ta amen on way raɓidde ni bon ko mbiyammi tan mino mbiɗa darda nalankoɓe Sénégal mawɓe surtout an Aïcha Wane ka ballo ka jontaɗo aɗa darani leñol ngol na honoma hen ni kewi ɗo nande hen Diarratou Sally en mbiɗa jokkodiri kadi hewɓe nalankoɓe Sénégal mawɓe ɓe minen Mali amin kaaja ballal ko fati art minen sa woni toon artiste tan feere ma artiste Haalpulaar sa woni ɗum toon a yahata a ngabbata hay nokku to paaɗa min horam sa yimɓe wayni ko par ce que mbiɗa jokkodiri e mon eyyi ko ɗum mbiyami mon ko ballal ala on erago kam ɓe nani ɗum wadde wayno bandiraɓe garten donc mi salmini wonani min belamma e ardema ɗo e Pindi TV na waɗi kam invité Pindi TV mbiɗa welti hen no fewi mbiɗa salmina Pindi TV naɓe kala e dow inde Aïcha Wane debbo toroɗo jontaɗo gonɗo e saha mum jiɗɗo hoore mum mbiɗa salmina Sénégal naɓe foof guila natmi Sénégal ha hande ko weltare tan mi yiiɗa hodde ni sah ala min dokkete gorko joɗɗa ɗo biye o wonno ko les donc Aline Guissé donc Aline Guissé mi waynonoma après gudda donc oɗon mbiye bandiraɓe Mariétou Guissé wonno koɗo men oɗo maabo jontaɗo o addini kam noon cuubaɗɗo fayida émission prochaine ko kañum ñantortomi ma andu oɗo wutte ne welimi kadi ma andu hen hunde donc kadi mi yejjiti ne kalmi tiktoteur uji ɗi mi yejjiti Diallo feede vidéo Diallo ko boy nehiɗo boy nehiɗo ganduɗo mawɓe mum vraiment emin calminma no fewi e Junior Baro a salminama a juurama DJ Mangane mon frère DJ Mangane a salminama a juurama donc emin mbiya bandiraɓe so tawi honko min kaali ɗo ko henanaki on oɗon jarlo oɗon jaafo gande koye wona sagoje ko yinno tan feewa annani min calmini kadi wonɓe commentaire uji ɗi ganduɗa ko wadde tan des commentaires négatif hay ɓen min calmini ɗumen par ce que ko wattude e amen hakkille ɗum tahi eɓe gone commentaire uji min beltanimama on no fewi emin mbiya on ha semaine prochaine tawa eɗen gonde comédien goɗɗo walla comédien merci beaucoup Ansa wayni mama Mari Guissé wayni mama e Pindi TV salamu alaikum way Pindi TV hay Pindi TV salamu alaikum Dawda Moussa Diagne salmini ma jilam Isma Seydi Sy idam wala laare idam wayni mama wayni idam no Wete di veni nero, comedy show, ulandela kubata. Pindi TV koyi dami wunen BM Pindi TV, Pindi TV dami wunen BM